Ɗeye defte ceniiɗe tokkuɓe Yeesu Almasiihu njaɓi? To higo am, jooni haa mi nootanoma ƴamol maaɗa dow defte amin ceniiɗe. A andi daga ndenno ton Yahuudanko'en e tokkuɓe Yeesu Almasiihu e ɗum wi'aɓe ɓe deftere. Inde nden ɗon e wooɗi, ngam Yahuudanko'en e tokkuɓe Yeesu Almasiihu fuu ɓe jogake defte ceniiɗe seese. Ɗeye defte ngoni ɗe tokkuɓe Almasiihu mbi'ata ceniiɗe? Ɗum kanji 99. Ɗe kawtaama ɗe ngarti deftere go'o, ammaa ɗe cendaama geɓe ɗiɗi, alkawal kesal e alkawal kiingal. En ndaaray geɓe ɗiɗi ɗen go'o. Alkawal kiingal, waato Attawra. Nder alkawal kiingal e woodi defte 39. Ɗe fuu Yahuudanko'en e tokkuɓe Yeesu Almasiihu njaɓii wi'uki ɗe ceniiɗe. Ɗe mbindaama e ɗemngal Ibraaniire. Annabo'en ɗuɓɓe mbindi defte ɗen nder duuɓi 2,000. Defte 5 artuɗe inde maaje Attawra. Allah tokkini annabi Muusa e woɓɓe nder winduki ɗe. Deftere artunde e wi'e fuɗɗoode, ngam kayre hokki habaru no ɗum tagiri duuniyaaru. Nde hokki en habaru Aadamu e Hawwa e Nuhu e ndiyam tuufaana. Nde bo hokki en habaru dow no Joomiraawo waɗi Ibrahim ɗali bandiraaɓe muuɗum to leydi Iraaki, dilli leydi Falastiinu bo duuɓi 2,000 ko Yeesu Almasiihu danye. Joomiraawo waɗaniimo alkawal wi'uki hokkaymo leydi ndin. Ɗon maa deftere nden hokki en habaru Iciyaaku e Yaakubu e Isufu. Bandiraaɓe Isufu coorimo yaago maccungaaku to leydi Masar, ammaa o warti balloowo laamiiɗo Masar. Defte 4 koriiɗe kokki en habaru no Allah huudi e Muusa wurtini Israa'iilanko'en daga leydi Masar, yaariɓe leydi Falastiinu. Israa'iilanko'en ɓen ɗum taanitiraaɓe ɓiɓɓe Yaakubu worɓe, kamɓe 12. Allah wurtiniiɓe bo duuɓi 1,300 ko ɗum danya Yeesu Almasiihu. Kadi maa defte 4 ɗen kokki en habaru dookaaji ɗi Allah jippinani Muusa dow hayre Sinayi ngam Israa'iilanko'en. Gaɗa Attawra e woodi defte kokkuɗe en habaru ko heɓi Israa'iilanko'en nder leydi ndi Allah hokkiɓe. Ɗe kokki en habaru ardaare Jooshuwa ɓii Nun e no ɓe nyaamiri jaalorgal dow jooɗiiɓe e leydi Falasɗiinu. Ɗe kokki en habaru dow no Allah liliri annabi Samaa'ila ngam lamnuki Dawda dow Israa'iilanko'en, bo duuɓi 2,000 ko Yeesu Almasiihu danye. Kadi maa ɗe kokki en habaru laamu Dawda e annabaaku maako, e no o jaalori wanywanyɓe maako fuu, e no ɓiɗɗo maako Suleymaanu mahiri wuro sakkanki Joomiraawo nder gariiri Urshalima. Ɗon maa ɗe kokki habaru wiiki gaɗa laamu Suleymaanu sey leydi Israa'iila sendi 2. Ɓiɓɓe Suleymaanu laami dow lenyol Yahuuda nder Urshalima naaki sooji'en Baabiila nyaamiɓe e konu. Ɗum jaalakeɓe duuɓi 590 ko Yeesu Almasiihu danye. Israa'iilanko'en ɗuɓɓe njaaraama maccungaaku nder leydi Baabiila, waato leydi Iraaki e leydi Iran. Ammaa gaɗa duuɓi 50 sey Allah ummini laamiiɗo leydi Faasiya bi'eteeɗo Saayirus nyaami leydi Baabiila e konu. Sey o ɗali Israa'iilanko'en ɓen kooti leydi mu'en, mahitii wuro sakkanki Allah e Urshalima, ngo ɗum fusuno. Ammaa koo nde ɓe kooti, walaa goɗɗo laamiiɗoɓe daga wuro Dawda. Daga nyalnde nde sooji'en Baabiila njaali Urshalima, walaa ɓiɗɗo Dawda ɓeyduɗo heɓuki laamu. Leƴƴi feere-feere laamake dow maɓɓe,
Gaɗa defte habaru sey defte gimi, deftere Ayuba e deftere Jabuura e deftere wagginoore dow hakkiilo. Nden e woodi defte 19 ɗe annabo'en feere-feere mbindi: annabi Ishaya e annabi Irimiya e annabi Ejikel e annabi Daniel e annabi Miika e annabi Jakariya'u e annabi Malaki e woɓɓe feere. Ɓurɓe ɗukki ɓe njooɗake nder leydi Yahuuda bo duuɓi 400 yaaki 800 ko Yeesu Almasiihu danye. Gaɗa annabi Malaki duuɓi 430 ko Yeesu Almasiihu danye, walaa goɗɗo annaboojo mo Allah ɓeydi liloygo sey Yahaya gaɗoowo baptisma. O fuɗɗii annabaaku neeɓaayi Yeesu Almasiihu fuɗɗi wa'aju. Alkawal kesal waato linjiila. Alkawal kesal e saawi defte 252. Windooɓe kamɓe 10 mbindi defte ɗen nder Helenankoore nder ko waɗata duuɓi 50 gaɗa mayde Yeesu Almasiihu e ummaaki maako. Alkawal kiingal e meta dow alkawal ngal Allah waadi e lenyol ngol o suɓi, lenyol Israa'iilanko'en to jungo annabi Muusa. Raaru nder wurtaaki suurawol 24 aayaare 1 yaaki aaje 8. Alkawal kesal bo e hokka habaru alkawal Allah dow yimɓe maako hesɓe, waato jaɓuɓe Yeesu Almasiihu warta kisnoowoɓe. Raaru nder Irimiya suurawol 31 aayaare 31 yaaki aayaare 34 e Lukka suurawol 22 aayaare 12. Nder alkawal kesal defte arandeeje kanje 4 e ɗe mbi'e habaru belɗum ko linjiila. Ɗum heɓii inde linjiila to wonde woliinde Helenankoore nde ma'ana mayre woni habaru belɗum. Yimɓe 4 mbindi defte ɗen. Koo moye go'oto maɓɓe e hokka habaru ko Yeesu Almasiihu waɗi ko woni e duuniyaaru. E mo winda habaru ɗum non no Ruuhu Ceniiɗo tokkinirimo. Habaruuji ɗin ɗon fuu ɗum haala ngo'ota. Koo nde deftere e sembiɗina haala nden ton. E ɓe ɗon bo hoccooɓe ɗowdi fii go'otum, koo moye hocciray no woowi, ammaa ɗum fuu ɗum go'otum. Bannye defte alkawal kesal gaba 1 e noddire linjiila. Deftere Jowabre e nde wi'e kuuɗe lilaaɓe, e nde wolwa dow no habaru Almasiihu sankitori daga Urshalima yaago Roma nder duuɓi 30 gaɗa mayde Yeesu Almasiihu, e no yimɓe njaɓiri habaru ɗum, e nde hokka habaru kuuɗe Biiturus e Bulus lilaaɓe Almasiihu. Defte tokkirɗe gaɗa kanje ɗum ɗereeji bindanaaɗi tokkuɓe Yeesu Almasiihu, kanji 21. Ɓurɗi ɗukki Biiturus e Bulus e Yahaya lilaaɓe Almasiihu kamɓe mbindiɗi. Ɗi mbindaama ngam tokkuɓe Almasiihu feere-feere jooɗiiɓe nder gariije les laamu Romanko'en. Ɗi mbindaama ngam tokkuɓe Almasiihu anda goonga, anda no njooɗorto. Deftere sakkitiinde e wi'e wahayu Yahaya, e nde hokka habaru wahayuuji ɗi Yahaya lilaaɗo Almasiihu yi'i, e nde hokka habaru kiitaaji nawɗi ɗi ɗum waɗanta ɓe njaɓaayi Yeesu Almasiihu, nden e jaalorgal ngal Yeesu Almasiihu heɓata, nden e teddungal laamu Allah ɗum re'ata. Yahuudanko'en e tokkuɓe Yeesu Almasiihu fuu ɓe njaɓii alkawal kiingal ɗum wolde Allah. Ammaa Yahuudanko'en njaɓaayi wi'ugo alkawal kesal ɗum wolde Allah. Walaa seko a ƴamay ko tokkuɓe Yeesu Almasiihu nyumata dow wi'ugo defte ɗen ɗe ceniiɗe, nden daga to Allah ɗe ƴiwoyi. Too, Allah wolwanii winduɓe ɓen, ammaa koo moye e no siryorii haala kan. Winduki annabi Dawda e feerootiri eki Suleymaanu. Winduki Bulus feere eki Yahaya. Yimɓe ɓen ɓe peerootiri
ngam non no ɓe bindirta ma e feerotiri. To, saɗa a ƴamay ko bindi maɓɓe ɗum iri bindi ɓii Aadama tawreteeɗi pewe? Aa, naa ɗum non. Ɗum wolde Allah walaa fewre nder ko seɗɗa. Ko nde ɗum yimɓe bindi defte ɗen, Ruuhu Ceniiɗo tokkiniiɓe nder ko ɓe bindi fuu, kanjum waɗi ko ɓe bindi fuu ɗum goonga. Allah andini annabo'en maako nyumol maako ngam ɓe andina duuniyaaru. Non bo o suɓi winduɓe ɓen o andini ɓe goonga ngam ɓe binda ɓe andina en enen ma. Ngam non ɓe bindi ko ɓe andina ngam meɗen. Nder Linjiila waato alkawal kesal e woodi aayaare wi'unde, walaa annabaaku meeɗuɗum warki daga nyumol neɗɗo, ammaa Ruuhu Allah holli ɓe mbi'a ko Allah wi'i ɓe. Biiturus ɗiɗaɓol suurawol 1 aayaare 21. Non no ɓe mbolwiri wolde Allah, non ɓe bindiri nde. Deftere ɗum wolde Allah. Ngam non, minon tokkuɓe Almasiihu, min koccii deftere ceniinde e feerotiri e defte koriiɗe nder duuniyaaru fuu. Nder mayre ɗum taway fuu ko haani anden dow Allah, e ko haani ngaɗanenmo, e ko haani ngaɗanen yimɓe. Nde hokkii habaru kisnoowo, waato Yeesu Almasiihu. Kanko tan woodi bawɗe lootuki ɓerɗe meɗen ɗe hakke. Kanko tan waawata waylutuki duuniyaaru non no Allah yiɗi ndu jooɗoro. To, jooni taa jaɓi, mi hokkete habaru dow fii feere-feere ɗum nanɗaa dow deftere ceniinde. Koo nde e woodi tokkuɓe Yeesu Almasiihu feere-feere, geɓe nder duuniyaaru, ɓe fuu ɓe njaɓii deftere ceniinde ɗum wolde Allah, waato defte 59 ɗen caawiiɗe nder deftere ceniinde. Ɓe fuu ɓe njaɓii wi'uki kanje kollata en laawol goonga. Tokkuɓe Yeesu Almasiihu njaɓataa wi'uki goɗɗe defte bindaaɗe to gaɗa ɗe kakkitinii ɗe ndenno ɗen. Aa, min njaɓataa wi'uki Linjiila hakkitinii Attawra jooɗake e jooɗorgal Attawra. Ko seɗɗa, Yeesu Almasiihu wi'i, to on kammo mi waroyi ngam mi wartira Attawra ko defte annabo'en meere. Mi waroyi naa ngam mi wartira ɗum meere, ammaa ngam mi hebbina ɗum. Maatiyu suurawol 2 aayaare 12. Nder jangirde, taa heenyi aji 2 a nattii aji 3, ɗereeji kesi ɗi jangataa nder aji 3 ɗi kollay ko janguɗaa nder aji 2 naa ɗum goonga? Aa, sey ni ɗi ɓeyda fassitirki artuɗi ɗin. Non defte alkawal kesal ɓeydanii defte alkawal kiingal tindinoore dow wolde Allah. Ngam non, minon tokkuɓe Almasiihu emin janga defte ɗen fuu ngam min ekkitoo goonga ka Allah hollimin. To goɗɗo windi wonde deftere nde jaɓaayi ko deftere ceniinde wi'i, to, nden ɗon naa to Allah nde ƴiwoyi. Allah yeddataa hoore muɗum. Taa nanii woy tokkuɓe Yeesu Almasiihu ngaylii ko deftere ceniinde wi'i, to ɗum fewre. Minon tokkuɓe Almasiihu emin giɗi deftere nden, min jaɓataa goɗɗo wayla ko nde wi'i. Nde windaama ndenno nder ɗemgal Ibraniire e ɗemgal Helenankoore. Ɗum jangii Ibraniire e Helenankoore ngam ɗum windane nder ɗemɗe duuniyaaru feere-feere. Ngam maajum, deftere nde min ngoodi ndenno, kayre min ngoodi jooni. Allah e yiɗi ɓii Aadama fuu nana wolde muɗum. Ngam maajum tokkuɓe Almasiihu ngaɗii ka windango koongole lenyol wolde Allah e ɗemgal mu'en. Jooni ɗukki windanaaɓe deftere e ɗemgal mu'en ko goɗɗe aayaaji diga nder deftere waɗay ɗemɗe 2,500. Kadi ma e koongale ɗemgal ma'ana mayre no 1. Ɗon ma Allah jaɓataa goɗɗo halka wolde maako ngam majjinki duuniyaaru.
Allah e hoore muɗum renata nde, emo rena nde koo nde haa abada, daga tagaɓe artuɓe har garayɓe ɗo o yeeso. Walaa potuɗo halkande, nde foti nde jaɓe e ɓernde go'o. E woodi goɗɗum ko hayɗini dow defte 59 gonɗe nder deftere Seniinde. Ɗum waɗi duuɓi 1500 e ɗum windaɗe. Windooɓe feere mbindiɗe. Amma habaru ɗum no go'o, e ɗe mbi'a'en non no Allah wa'i e ko o yiɗi ngaɗen, e ko o waɗi ngam hisnuki'en daga hakkeji meɗen. Habaru ɗum no go'o, ɗum ɗon holli e walaa seko. Deftere Seniinde ɗum wolde Allah, naa ɗum wolde winduɓe ɓen. Goɗɗum kayɗiniiɗum ɗon ma kanjum woni deftere Seniinde e hoy heɓtuki. Koo nde windaama e ɗemɗe ɗe ndenno, e nde waylite e ɗemɗe ɗe jooni. Nden koo moye neɗɗo waaway heɓtugo nde, koo o walaa andal luggungal. Mi neeɓii e mi nana habaru ɗuɓɓe ɓe ngalaa andal luggungal, ammaa ɓe njangii daga nder deftere Seniinde. Nden nder janguki nde ɓe ngarii to Joomiraawo, ɓe keɓii kisndam daga hakkeji maɓɓe. Naa goɗɗo ekkitini ɓe no ɓe njangunde e hoore maɓɓe. E woodi woɓɓe wooduɓe andal, winduɓe ɗereeji ngam tindinki deftere. Nden e woodi ardiiɓe tokkuɓe Yeesu Almasiihu, ɓe ngaɗii ko ɓe mbaawata waɗuki ngam ɓe ekkitina horiiɓe dow laawol goonga. Ammaa koo taa jangii deftere kayre tan, e nde tindina hoore mayre, nde wi'i'en fuu ko haani anden dow Allah e dow haala kisndam, e ko haani ngaɗanen Allah e ko ngaɗanten neɗɗo. Koo moye tokkuɗo Yeesu Almasiihu haani waɗa ka janguki deftere Seniinde. Ruuhu Allah wallaymo heɓtuki nde. Nden woɓɓe tokkuɓe Almasiihu ma mballaymo. Tokkuɓe Almasiihu ɗuɓɓe ɓe mboowi janguki nde koo nde nyalnde, e ɓe nyuma dow ko nde wi'i, ngam nde wallayɓe nder jonde maɓɓe. Kiila ɗum hayɗinte nde mi wi'aayi Almasiihu windi Linjiila, koo bo Allah jippini Linjiila daga jungo maako. Goonga e keerol andal amin, Almasiihu windaayi wonde deftere, Allah bo jippinanaayimo wonde. Almasiihu e hoore muɗum ɗum wolde Allah. Mi hokkete habaru ɗum ɗo o yeeso. Allah wolwani yimɓe laawol Almasiihu nder kuugal maako e ekkitinol maako e ngikku maako. Kanko warti tindinoore Allah goongaare. Ngam non Allah tokkini Maatiyu e Yahaya e Bulus e woɓɓe lilaaɓe ɓe mbinda defte dow Yeesu Almasiihu, ngam keɓten ngikku Joomiraawo nder Almasiihu, ngam nanen wolde Allah nde Almasiihu waddi. Ngam non higo am, deftere Seniinde e woodi mangu naa seɗɗa, e haani koo moye jangande koo hettinano jangayɗonde, ngam nder mayre ɗum heɓata tokkuki Almasiihu, nder mayre ɗum heɓata laawol kisndam. Do'aare am woni Allah walluma keɓa deftere Seniinde jangaande, o wolwanma daga nder mayre. Amin.